Awa min hiɗon ɓurani lan mbuuɗi. Ko ɗo wondeten haa ñande mayde si Allah jaɓi. Nokku mi yaata. En seedata. Ko mayde nden sennata en. A yiltitoto jooɗɗaa ɗon muññoɗaa. E, mi jooɗoo ko jiidi alaa. Jiidi alaa, kono jawdi no woodi. Jiidi alaa, kono jawdi no woodi. Fii Alla wata waɗan non, fii Alla. Nangi baga. Honto mi yaata, honto ko min andi konto yaata, konto yaata. Jooni nan mbuuɗi kon boniroya e ɗum e. Ƴetti bagage, ƴetti bagage ma. Ƴettu. Nangu ɗo. Eka. Ay moto. Fii Alla, mi jeejii ma, fii Alla ta waɗan non, fii Alla. Fii Alla ta hersina. A hersini. Moto, moto on. Waɗi avance ko. Ko wasa. Ah, ƴettu bagage ma on ara. Mariam. Naam, on jippike? On jippike? Wande on arti la. Jaaraama. Allah nani. Nala to. Eyi jam. Jam tun, Yalla no e jam. Ah. On to kawtal ma? Mo ko suudu, mo waali. Ah, o noddan tawni o ɗaanaaki. Awa. Oɗo mi hoɗi. Aɓe, ko maani. Nani? Andi seeɗa. Ɗaano tun. Mi jam, hewti e jam. Hewti e jam. Hettuɗaa. Yalla, yalla. O jooɗi ko ɗum woni? Ah, ko sabu o noddiroɗaa. Ah, aɗa Mariam. Naam. Ay, mi yii mo ko travaux. Geste ji ko watta ko mi tawi, ma mi daro. Ay, mi darike, mi eti haa mi naadi mo ka oto. Mi lanndi mo ko woni woni problème makko on. O inni mi 3 jours ni himo ka travaux. Ko laawol woni waalde. Jooni noon, min no ko honɗum woni sabu ɗum ɗon? O inni ko sowiiɗo. Mawɓe makko ɓen yaltini mo, o yehi ka suka heɓinɗo mo on, on kadi raɗi mo, inni na kanko henni mo. O rekoni saali ɓiɗɗo on. Haa tawi miijo makko ko ittugol reedu ndun. Wow! Ittugol reedu? Ah. Enen eɗen ɗaɓɓi ɓiɗɗo haa ronki duuɓi 10 e Ndaar ko Allah watta toon. Subhanallah. Haa jooni, difficulté ko woni ɗumannaade ko travaux kon, o inni jooni kanko o ittay tun reedu. Ah. Ko on état ɗum mi tawi mo min ni, oɗo ma mi ƴetta mo. Allah waɗi kam mi ƴetti mo, mi naɓi mo ka hôpital. Ɓe inni mo, inni mi ko reedujo mo 3 mois. Ah bon? Ah. Jooni noon min, mi financay kala ko lanndi e makko, mi financay mo haa Allah waɗa o jibina boobo on. So o jibini boobo on, si Allah jaɓi, so tawi woni haa jooni kanko idée goo araali, haray min faamondiray. Kono haray mi faala yo joggito mo muraadu moƴƴu. Kala ko annduɗaa hoore ma reedujo duwa ko waɗde, o taw on waɗi mo. Joggitee mo wa miññiraawo mo. On nani? Alaa problème. Hay so on aanaali. Haray ko ɗum addi mo ko galle ɗo, naa goɗɗum goo. Hay so on aanaali. Ah. Enen eɗen ɗaɓɓi ɓiɗɗo haa ronki. Hino jawdi no woodi kono ɓiɗɗo alaa. Alaa ko en etaaki. On ñawndike haa leyɗe. En ronku. Ay. Jooni Allah addani en oɗo haa ka ley koyɗe men ɗo. Batti hoccuɗon mo addu. Jogitere mo juuɗe ɗiɗi. Oto ɓernde mon wullu ɗum, min dakkoto mo haa mo si Allah jaɓi. Alaa problème. Lan nder ga. Awa. Min lan nder ga, nani? Awa, si Allah jaɓi. Ko gamaani, nani? Juwaari joɗɗa takko am. Lanndo mo. Kono alaa toon no marsude. Jam. Aw. He kan ɗo ko ma wata jeeno ɗo hay fus a nani. Aw. Ko mi woni debbo ara non. Oɗo ko miñan an. Ko Sina, wona hay Sina an sax ko miñan an. Aw. A faami? Kala ko faalɗa ko ɗum wata jeeno hay fus. A faami ka? Aw. Ok. Donc, mawɓe ma ɓen no ɗo? Ɓe ɗo kono ko ɓe annduno ko mi reedujo, kamɓe kadi ɓe raɗi ila. Eh? Heɓin ɗo ma non? On ɗum jaɓaali non de. O jaɓaali? Woɓɓe ko wuɗaaɓe. Mais alaa problème. Wota huunde aani men. Menen meɗen ɗo, Allah okkaali men hay yanu reedu. Moodi amen no mari jawdi. Kono ɓiɗɗo alaa. A faami? Donc jooni, menen a wonay ɗo men danko ma si Allah jaɓi haa ñande jibinɗa. Hajja, jooni ƴettu mo naɓanaa mo ko chambre, ko yaa moƴƴina chambre ma mo ƴewna ɗo na. Awa. Goɗɗo fuɗɗoto mo wolande tun, ƴetta nde hoore ma fewtira ka miir to. An ko honɗum woni ka nder nde hoore ma? Ko honɗum woni e nder nde hoore ma? Mi naadii ma auto école. A jaɓaali kontiniyde ɗum ɗon. Santiye o mo mi jonnuno ma on kadi. On non kadi a ñaami mbuuɗi ɗin haa laaɓi. Ene, ko honɗum, an ko honɗum faalɗaa waɗde avenir ma o? Ha? Andi, an koto. An ko piiji bonɗi ɗin tun yiyata e hoore an. An kala ko mi waɗi hinaa ɗum. Fuu sa yiyata e an ko moƴƴi sinaa ko boni tun. Ñande o ñande, bimbi ko ŋerme, ñalorma ko ŋerme, kikiiɗe ko ŋerme. Ko honɗum wonɗaa waɗde? Na ƴawra jolda, watto ɗo sanjindira dolokkaaji e ƴawrugol jolda. Ɗum ko golle non. Ɗum ko golle. Ɗum a sikka ɗum nafete. Ɗum nafataa ma, mi haalna ma. Ɗum nafataa ma de. Mi sa jaɓanano lan, parce que mi yewtii ma, mi yewtitike. Mi sa jaɓanano lan, a acceno mi yaha ka Omar ley to, mi wontira to, mi accida ma o sa. A alaa yawde. Mi ko to mi faala yawde, mi wontira, parce que ŋerme ɗen ñande o mi gaynantaa ma ɗum ɗon koto. Ko faala ma naɓude ka Omar, ko fii a hettu liberté ma on. A yaata, a alaa yawde hay nokku. Voilà, ko ɗo wonta. Ƴawra jolde, ñande wo ñande ko ƴawra jolde, ñande wo ñande ko ƴawra jolde. Ñande wo ñande. Alhamdulillah. Ko marsude. Ça va. No welde? Ouais, ça va. Golleeji. Alhamdulillah. Pardon ko ma? Ka jaabotaako lan? Ami yayi. Ami wowi ardude non. Nde ñande mi arɗo. Piiɗaa lan, raɗiɗaa lan. Enen a anndaa lan, maa ɗum a anndaa ko waɗi kon hakkunde men. Jokkaa lan haa waɗaa ko waɗɗaa kon hakkunde men. Raɗoɗaa lan, ɗa piya lan, inna e bari. Awa hannde mi heɓii sabu moƴƴo. Sabu moƴƴo non no ɓuri carte d'identité. A nanii? Ha, ñande ko raɗiɗaa lan, mi yalti mi fotti e patron. O ƴetti lan, o naɓi lan ko galle maɓɓe, o inni o fawto lan min e reendu haa ko mi jibini, prêt ko ƴetti o, o waɗay. A faami, si mi jibini, min kam mi jonnoo mo boobo, ɓay walaa ɓiɗɗo. Et puis o inni o jonna lan mbuuɗi bus. Mi heɓi avenir an on. O jonna ma on ɗum? Mbuuɗi! O jonna ma mbuuɗi fii boobo an on? Ko boobo ma. I paar kanko waɗa on to. Mbuuɗi ma, ko mbuuɗi ma on nder tan. Min on ɗum jonni mo boobo on, ɓe wattiti mbuuɗi e boobo. Kono a faalaaka boobo, a iɗataale kadi mbuuɗi. Yaha yewton, faamondiron. C'est que sa jibini boobo on, jonnaa mo boobo on. Bien sûr, ko ɗum. O jonna ma mbuuɗi. Min paar kanko waɗa on to woni. Kere Allah liiƴanay lan miƴe ma. Ay, mi a jeyaa boobo. A piilan a raɗike lan. Mi naɓi boobo, mi heɓi ko danko lan, danko boobo. Mi jonna mo, jonna lan mbuuɗi. Mi wuura, ko ɗum waɗi. On aadeejo mo nawi on to woni. E, anndataa fii on. Min ni? E, ko laabi ɗiɗi mi lanto an, lantaako ma laabi tati. Buy non no anndi lan ko an ɓuri goy. Mi wi. Mi yeggitino. On aadeejo mo wonɗaa wiide ko on to woni. Mi anndataa fii on. Ko honɗum waɗi? Miɗa taw koɗa e programme. E ka battiga. On aadeejo mo wonɗaa wiide on to woni. Yeeso ɗo. Yeeso ɗum ko woɗɗa. Way. Fiya laccita. E ka. E. Immo ma jiret ka makko. Mi alaa ma lamde ɗon. Eyi. Entrez. On njaaraama. Allah yaltumo. Eh, Allah yaltu. Assalamu alaikum. On jaaraama. Tena laga. Jam to. Ala to. Jam to. Kon woni? Ko moodi mo men. O ene wo mi armi holam. Awa, ha jeyi ɗo mbiya monsieur Kaba. Ouais. On jooɗi ɗo. Ayo, mon frère, hono wayi? Aleykum salam. Kono alaa. Mansour. Jam tun. Eyi, jam. Yo, jaaraama. On jaaraama. Ɗon ko arɗo yiɗugol e mo. Ko hollugol on ko heɓuɗon ɗo, naa ko wawata marsude. Parce que o wawata lan ƴettande reedu, o ara o okkitira bobo ma o yeeya, mi annda. Min tawa mi wawata marsude, c'est impossible. Onon tigi ɗon anndi, wona ko gasata. Gasata sa ataaki gasude. Ah, kono d'accord, mon frère, mais hiɗa duppi, jippin ɓernde ma nden, yewta faale ma on. An miɗo umpa ko e hoore on ɗum faamondirte, min ko ɗum noon tun mi umpa. Ok, anndi ka aduna ɗo, kala ko yiɗa, hay si ko waru hoore, ko haala fuɗɗitorte. Naafi noon ko wona waru hoore, haray mi faalaya jippin ɓernde ma nden, faamondiren. Ɓay kala ko yiɗa ko haala fuɗɗitorte. Nani? Haala lan heɗi koye hoore on. Ah, jooni, abbela mi yiɗa e o partenaire jo an ɗo, ɓay ande oɗo, mi wona e partenaire quoi. Ah. Eey, Aissa. Ko goonga, ko mo arduɗaa ɗo woni baaba reedu ma nun? Ii, ko kanko reedini la. Hakkunde ma e Allah? Wallahi ko kanko reedini la. Awa ko ɗum ɗo tigi ɓeynata debbo no jiiɓa mone. Kono sugu o neɗɗo mo duñca walka ɗo innata ko kañum reedi ma. O heɓinima, o yaltinima ka makko. Eyi? O finançaali ma, o tefaali fii ma, o lanndaaki. Haa jooni ɓaawo ndaari o tawi a fuɗɗike heɓude chance, tawa himo e contre ɗum ɗon kadi. Hi? An ko no wiiɗa e ɗum? Ah, min ɗo jooni koye ɓaawo mon mi woni, mi torike on yandi on walla. So on anndu ko o waɗi lan, o raɗike lan, o piyi lan, yimɓe ɓen fof jali lan. Ko mi yaari woɓɓe raɗoto lan, ɓe jala lan. Mi yehi han ko koto makko kadi, mi ƴeeƴi koto makko, yo koto makko walla. Ɓen non fof ɓe raɗike lan. Si on Ndaar noon ɗum ɗon. Ndaar noon ɗum ɗon. Walle la yandi mi jeeji on. Awa oɗo ɓiɗɗo hettataamo hay laakara. O hettataamo, wawataa marsugol. Wawataa marsugol. Oɗo ɓiɗɗo ko ɗo ne'ete. O faamaali. Aden ñakka fayda on, a huccinta, a fewtinta. Kono ngal yo reconnaissa ko heɓin ma kon. Oɗo ko ɗo ne'ete. O hettotaako. Faami ka. Si mo faala noon mbuuɗi men, hibbay mo mbuuɗi. Ko woni mi wawataa muñorde ɓiɗɗo am on nii tun. Ko ɗum woni mi wawataa muñorgol mo nii tun. Mi wawataa ɗum. Mi faamaali, a wawataa muñorde ɓiɗɗo ma on nii tun? Nii tun. Nii tun. D'accord. D'accord. Awa, ko ɗum waɗi si mi naadu ma ka chambre ga, fii en yewtu, faamondiren. Parce que hiɗa ari, hiɗa duppi. Kono min ɗo, en faamondiray ko mi yii kon. Min, si Allah jaɓi. No woniri, wono woniri, en faamondiray. Parce que ɓiɗɗo on, ilan reewi heɓugol ɓiɗɗo. A faami? Ɓiɗɗo on, ko ɗum ɗon tun ni hatta miɗano. Lan hatonjine ɓiɗɗo on muraadu moƴƴu. Accu faamondiren ɓiɗɗo on wonanammi. Mi faami noon yewtere ma nden. Kono ɓay fii anndingol ma mi faami yewtere nden, habbo lan mi ara, nani? Ɗum ɗo jogo hay sa kontaali. Ɗum ɗo noon ko ko yetta ɗo, ha? Ko curki kinni, yiite nge no arde. A faami? Jogito ɗo. Anndi, fayda en faamondiray. Abbo tun. En faamondiray. Mbuuɗi. Ko wata won tun koye mi jonnama mbuuɗi mi reseti ɗi. Ko woni? Non, mi faami, ɓiɗɗo soodotaako. A faami? Jaɓu tun jibbina ɓernde ma nde. Ko kalkilta, jiwon ko waɗi lan ko moƴƴa, an tigi woni ka place an. Moƴƴa ɗum ɗon ɗo ni jooni o immo tun, o ara, oron kala anndinde. Ko ɗum woni sifa ɗin piiji ɗo. Non, wata wonde. Est-ce que en faamata no? Wata wonde, kono noon. So yewtanno mi faamayno mo. A faami? Ok, jooni problème alaa, fof mum. Jooni, jonnan numéro ma on. A faami, après, en ɗumanto, mi noddete. Kono de innete am. Ko Baba Alpha. Baba Alpha. Ok. A windanay ɗon hoore ma, Baba Alpha. Ok. Min jooni grand problème alaa. En faamondiri. Mbuuɗi mi jaɓi ɗi koy. Ɓay mi wata añugol mbuuɗi. Ko fii ɗum ɗon, kono toujours koye gooto. En faamondiri. Mi sikki ɓernde ma waalike. Ma ɓernde fuɗɗike waalaade. D'accord, min mi noddete. Ok. Naam. Ok. Voilà. Ako. Jom. Ene Baba Alpha, a feeti. Ene ko honɗum nangu ma? Honɗum koto? Ene a woni bandi ka a woni agresseur? Mi sikkanano ma ɗum Baba Alpha. Eyo, ko ko wonɗa takkade fop yedda. Jaka ko an redini o jiwo. Baba Alpha, hakkunde ma e Allah. Jaka ko an waɗi ɗum. Ɗa yedda ɗo kadi. Mi nani ko yewtuɗon ko. Kera sikka ko mi yewtuno ɗo hari mi ala nande. Mi nani ko yewtuɗon kon fop. Mi sikkanano ma ɗum. Koto an a faamaali piyo. Mi inni, mi sikkanano ma ɗum. Mi redina o hannde, mi redina o janngo. Sa fillike ɗum, si mi bantike ma jooni ko durmaaji ɗin ka noppi ma yaltata. A waɗa nde redina o. Kono ƴettandamo ɗo yaltuɗon yo yaw mi annda honto. A nana ɗo wowli wo mo ƴetti boobo yeeyi, uɓo mo tuwa endaade mbuuɗi. Min mi nanay sifa on affaire ɗo mi jooɗora ɗo ni. Baba Alpha aɗa kil. Ko bon ma. So yeeyi mo na bon makko, na an a innila na redini mo ka. A innila na redini mo. Ko yiyata bon makko ɗum ko problème ma. Min mi wata nande sifa on affaire ɗo mi jooɗora ɗo ni. Min déjà kam yeeyi toon, accire ni haala ɗum ka koto. Mbuuɗi yaltoyi. Donc a businessman jooni. Mbuuɗi yaltoyi ɗo kam yeeyi ɗum, ɗum fenanaali mo. Sa anndi ko ɗum mi habbi? Ko haa on boobo heɓe. Wallahi billahi tallahi ko haa on boobo heɓe. Si on boobo heɓaama, on boobo heɓaama. Min mi annday ko hombo woni baaba boobo on. Lanni, c'est tout. Voilà. Mi annday ko hombo woni baaba boobo on. Lanni. Jokku ko jokkata. Ko honno programme men fii téléphone ko mi haalanno ma ko, ko winoɗa sonna? Fii on ɗum? Téléphone mo winoɗa sonna lan. Na téléphone mi soodanta ma. Usine moƴƴinayɓe téléphone ɓen, ko ɓen mi soodanta ma. Aru ɗon ko ɓe moƴƴin tun ƴetta. Laabi jelu lan naadde ma ɗo, a bunni mbuuɗi an, mbuuɗi an, laabi jelu ɗo auto école. Ya waɗu auto école, mi soodana ma taxi wa dogina. Laabi jelu, a yeeyi matériel ji ɗin ka chantier fop, Baba Alpha. An problème ma on, e hino ko woni problème ma on. Ko mi faalte a waɗanan ko, wona ɗum ɗo waɗanta lan. Koko faalteɗa ko an ko ɗum wonɗa la waɗande. Waɗanan ko mi faala ko. Min mi haɗanno ma chantier o, mi innuma mi wata yaade ka chantier ɗo, mi lilagol nange. Ayna chantier. An innuɗa ko fof ke. Adi problème ma on, kaka naɓuɗa hoore ma ɗon, ɗa ƴetti hoore ma. O yiilan, o yiyalan ka nder quartier ɗo. Ɗa ƴawra jonta tun sanjindira dolok koye sanjindira rewɓe. A sikka ko ɗum woni aduna? A sikka ko ɗum woni aduna? Ɓiɗɗo gorko a ɓiire e laccere nden. Ɓay naati ko debbo arata inna Baba Alpha, okke lan Baba Alpha mi jomba mo. Ko an ko neeɓi juuti o, ko an yaata toro. Mi haalnama. Ɗum na golle noon de. Voilà. Min kon ko faalɗa ɗum, mi waɗanta habbo la waɗanma ɗum. Mi waɗantama ɗum. Sa waɗa algo era ngal ɗinalan. Oya tuma kay ko ni fotirɗa lan paɗal la, o so nal lan ngal. Aɗa ngal ɗinalan, o ilan furdera waɗa. Min ko faalaɗo soobe, mi wallitoto. Ɓay tun mi anndi a faalaka jokkude soobe, ko puyndan faalɗa. O yiilan, o yalla. Jokku, puyndan maɗam. Min mi yeyi. Mere, ko mo mere? O. Lan heɓini hannde ko aanini lan moƴƴano. O. Moodi an no ƴetti jiwo reedujo addi ko suudu ton. Reedi jiwo addi ka suudu ton? Ha, na kanko de reedini mo, kono mo addi ton jiwo reedujo. Aw. Kanko e jiwo on wonde ma o ka yaasi ɓe fotti, jiwo no reedini jillude. Mais reedinɗo mo on rekoni saali. Reedinɗo mo on rekoni saali. Jooni jiwo no jinduɗo no inni kañum ko bonna e reedu ndu. Moodi an noon ƴetti mo addi ko suudu. Inni jooni a si jiwo on bonnaali reedu ndun, o finance jiwo on. Haa jiwo on jibina, après o ƴetta mbuuɗi, o jonna jiwo on, kanko o hittita boobo on, jiwo on hoota. Mais noon mi tawi yo mi aro mi haalana. Ay mi alaa fof ko mi suura on, tawi mi ar mi haalana. Ko ɗum addi lan. On non boobo, si o jibinaama, ko mbo dankoto on boobo? Ah, mi tanjini de ko Sina Ba, kanko on debbo tan non. Eyo, tanjiniɗaa ko Sina Ba. Hara hiɗa honto? Hara lan ɗo. A mi tindinaali ma. Ɗa anndi ko no waɗata? Mi anndaa. Ayi on boobo addaaɗo ka suudu ɗon. On boobo jibinteeɗo ka suudu ɗon. Eto haa wonta boobo ma. A nani? Si a etike haa Sina ma hendike on boobo, yaa anndu kala jawdi ko gorko on jogii o hetti. A nani ko mi haalan maa ko? Mi nani, ɓay non min no jaajan no mari to jiwo, on addanay lan ɗum ɗo mi wonda e makko. Eyo, awa. Awa ta yow hakkil ma e on boobo ɗon nan. Yow hakkil ma e boobo wonaaɗo e jibineede ka suudu moodi ma o. Kala hendiiɗo on boobo, ko on jeyi jawdi kala ko gorko on jogii. Sa jaɓi, rew reweteeɗe ɗen fof, boobo on wonta ɓiɗɗo ma an. Ta accan ɗum moodi ma, ta accan ɗum debbo wonɗo ton o. Eto haa boobo on wonta boobo ma. A nani? Mi nani. Si naa ɗum haray kala ko yangiɗaa ton ko meere. Haray kisa hay iwɗaa ton. Awa, mi nani. Ko yaa eto haa boobo on wonta boobo ma. An ne'aa mo, a nani ko mi wii ma kon? Mi nani. A jaɓi ko mi wii ma kon? Mi nani, mi jaɓi. Awa ko ɗum mi wii ma.